bakari drame ko jom jawdi to madina jaddi jokondel mako e jagorgal leedi men kalfinado ngaynaka addani mo fartangi udditare e fannumo o dillato docteur yere jawen kambe kulli min labi kim kambe en lergo be tay wonko en putti e mi an ala sago min badma appi min batta appi mo fuddaki hunde hande be garande be tawi won maraf alfa mo nomi murtani gaddumi do e tawi nokko e maraf alfa on dumuna be badmi appi be gaddimi moto pompe be ndokimi 400 metres griay be gaddimi awdi maraf alfa wondi taw ona ti murtani o cakkudi non niglat defo gilende o wati awde hudo biyetado panikum hay soko tawi gollal mum namni ko karallagal batte ngartam dam ala mu dum foti panikum so fudi so dañi chafandu je e balde nay hankadi a wattat kutaraade min jidda fof non jamnirta ina fayna ina arda ko sama heewa ke kadi so so sa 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 lori dum gohol sa topitima do e dubi jeedidi ma eta sa hisi sin a watti ndem tan ndewna 2 semaines tar ko wati no wano ni e panikom kam kany min kam kany burani mi mara falfa kanyum ala foko jawri dakkit hen ala gawje ko hudo tan kala ko wiyete hudo ko ina jamnire ko panikum ardi in heewi cellal in heewi kosam in yaa faynude hande chadele Bakary Drame to batte e jamnugol ngasi ha laabi cer sababu nde panikum gila pudum ha nyalama hande o alna sidi fere am bange jamde usti ne am fof hen nyamar